sehilaaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Men Naange TV, min calmini on goto kala inde muɗum e yettode mum. Alhamdulillahi rabbil alamina, ko yettude Allah no feewi e yettude dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ko wattu haqqille e chaine o YouTube mo Naange TV. Nde wonno neɗɗo so wuuri ha hitande filtima gonɗum ene selli ene yaha hawti muɗum ko yettude Allah no feewi ko Allah joola. Wadde noon chaine o YouTube mo Naange TV waɗa créé ko hitande nde ganduɗa ko 2021 wonno 6 septembre 2021. Allah waɗi hande o mo kalten wonata 6 septembre 2022. Wadde wonata hitande nde ganduɗa bandiraɓe men ɓe ganduɗa wonɓe e diaspora, wonɓe e Sénégal, wonɓe e Mauritanie, wonɓe Gabon, wonɓe France, wonɓe partout e nder aduna o, kala e saaha fodde ko waɗete e chaine YouTube mo Naange TV, eɓe dewni ɗum, ɓe kettata, ɓe kaɓata, ɓe kartata. Wadde noon mbiɗen ɓeyde ko timmi hitande ko chaine o udditono, wadde labudde jettelle, labudde jarnelle, guila e abonné ji ɗi mbaɗata hen, guila kala ko waɗa hen ɓe jeeɓa, ɓe waɗa kadi partage kamɓe koye mabɓe beele ɓe jaaña ɗum ha chaine o wawa wurde, ha wawa yawde yeeso. En jetti dendagal bandiraɓe, debbo hen e gorko, suka hen e mawɗo, ceernajo hen e galo hen, dendagal bandiraɓe foof en jettiɓe en jaarniɓe no feewi no feewi no feewi. Wadde no ha joni ko ñaguet bandiraɓe tan nde ɓeydoɗen grâce chaine o, nde ɓeydoɗen wadde abonné, nde ɓeydoɗen wadde partage kala ko adda, nde ɓeydoɗen hakkille e yewde kala. Kono kadi emin paadi commentaire moɗon, emin paadi miijoji moɗon, emin paadi ballodiral watte ko. Wonko waɗa hen, wonko oñi hen on fewani, emin jiiɗi noddede, emin jiiɗi waɗde vocal, emin jiiɗi kadi haalde ahade ɗa walla ɗa walla ɗa, soko ni wonirno ɓurata fewde. En jiiɗi hen bandiraɓe ha goto hen koto yii hen ko fewani walla ko oñi wasa haalande ɗum hokkimi gotum. Dendagal bandiraɓe men fulɓe, bandiraɓe ɓe ganduɗa ko julɓe, bandiraɓe ɓe ganduɗa ɓe mbawi wonde e aduna fof, en jettiɓe en jarniɓe fulɓe kona fulɓe kala ɓe jiiɗi kala e kuuɓal. Eɗen gandi chaine o eɗen jaade kala men waɗo golle mum sanne, laɓɓoyeɓe, balluɗen, dusɗen e chaine o ha oɗo saaha mo kalten woni Abou Thiam, maccuɗo haaju mum ɓe Madina Gounass, golle tiɗɗe, golle mantiɗe, to banggue caméra machallah waɗe golle tiɗɗe, to banggue micro so nanganima kadi mbiya ko ɗum wawi, ko banggue ɗiɗi kala ko laaɓi kebileyki ɗiɗi. En jetti bandiraɓe, kono kadi kala saaha eɗen mbaɗa kadi partage e WhatsApp uji bandiraɓe. Ɓe hen ma mbi o en hebbina téléphone ngaji men, kono ɗo moƴƴi ɓe hen kadi ene keɓɓo ɗum, ene jeeɓa, kala en jogui wettade mawde. Nde wonno enen foof jabɓe hen ko Allah jaaɓi muɗum, jabɓe hen ha walla julɓe ha nasta rendo ngo, ha nasta pulaar ngo, ha nasta julɓe, wona hen goɗɗum, wona yiide yiyede, wona yidde tinede, ala. Neɗɗo sa wuuri e gurdam ma, a wonde julɓe, bandiraɓe ma, jinnaɓe ma, miñiraɓe ma, wiɗiraɓe ma, labbude wonde pewnida e ko nafata rendo ngo. Ɗum saabi mbaɗen créé chaine o, wadde innirɗen mo Naange TV, sabu andude Naange aduna fof tiimi. Naange alama naftata ɗo aduna o, wadde chaine o alama naftata ko aduna o ɗum jiɗɗen. Wadde mbasa jumde haala cakkirtoɗen e yimre, nde yimre ko jarɗe bandiraɓe, yimre nde ko weltude bandiraɓe men yeeɓiyankoɓe, yimre nde ko wadde feere ha bandiraɓe kala mbawa kadi wettade e nder yimre nde. Yimre nde o wi ko erama, erago jaam erama, jayde jaam jaynama. Erago jangde pinal, jayde ndimaka e ɓamtare. Fulɓe nottiɗenɓe e keewal, ɓe noddoɓe e peewal. Sabu jaggude ɗemgal ha ɓamta ɗum ko darade fella diine, ha heftere ɓe jaɓa Allah tuban ɗum, koma wonda e tinade pellital, wonda e neyde kewde muñal. Wonde noon e neware, e teware, e taylare. Ɗum noon tinɗen ɓerde men, darnen koyɗe men, tan bahlaji leñol men, ha ketten jaati men, gartiren e gueɗe men, ha ɓamten to ƴellito ɗemgal men lolla laya jaa saro e nder ɗum yontande. Jinmi kusmonan gadiɗo, beele ngol wona ɓaɗiɗo, ɓe faabotoɓe ngol leñol paɗɗigol fofol guil mayani, ɓe darde ɗum onon darniɓe artirɗem ngal gossogal guel fandani. Woni kay ko wiide pulaar lelini janggete, tawa ken wuuro majjiraɓe mayete, majjere ɓurade majjude beddi inde mum, ronka sirde hoore mum, daro anda e peeje mum ganden. Neɗɗo mo janggani ko joom guiɗe perɗe ngala jiiɗe, noppi belɗe ngala nanɗe yontande,
ar toggonde kuman binne mo ala himme jogaaki jimme ko musidɓe Amadou Samba Lo Madina Gounass oɗo sahaa ɗo jooɗi firde ko woni men wiya aram saare aram subaka toon to Fouta Tooro oɗo sahaa feri feri Allah wonde jinnaɓe muɗum en tawi ɗo e nder wontude ngo Madina Gounass eɗen jetta Dakar TV eɗen jetta Dakar FM eɗen jetta Dakar Média eɗen jetta groupe Dakar Média Madina Gounass Allah jarama on jarama